today at Federal Executive Council meeting, there was a memo prepared by Mr. President, which is to promote ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu umri company wa nebbam petur jammaral gomnati mobgal lesdi wato NNPCL fuɗɗa sorrango kompaniji sakoji nebbam petur maral ɓiɓɓe lumo ha Nigeria wato private refineries nebbam petur keccam be cede naira. Sauro ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani cede nastoje jiba gomnati bo ardiɗo hukuma jaɓanowa gomnati cede jomorgol Mustazak Adedeji on andini non ha ragare jonde majalisaru minista en wato Federal Executive Council meeting. Taskaraman bo fuɗɗan be company wa sakowa nebbam petur Dangote wato Dangote Refinery. Nder balɗe ɗo on Dangote Refinery be NNPC heɓi soyde famral ngal fooɗi hakkilo ummatore nder be yasi lesdi Nigeria. Umrore Tinubu wari daidai wakkati company wa Dangote Refinery timmini fondo. Ha jotta yotti company wa man maran haje komboje malla bo lalaje ndiyam rondiɗe nebbam petur ko hewti 15 ha lewru. Amma kadi nder limgal majum NNPC hosi alkawal hokkugo Dangote Refinery man komboje malla bo lalaje 4. Luttuɗum 11 bo Dangote Refinery man tefa ha luɓe duniya. Daraja nebbam petur jam ɗam lalaje 15 man hosata bo ummani kombi dola America biliyon 13 be miliyon 500 ha lewru. Musta Adedeji winder taskaraman NNPCL soranan Dangote Refinery nebbam petur keccam be cede naira dow sanji naira ko hosata bakinta lebbi 6. Dangote Refinery bo sippanan NNPC be kompaniji sippitoji nebbam petur sakaɗam be naira dow sanji naira man no sodiri keccam. Bankiru gomnati ngam wallitiggo filu hakkunde kompaniji Nigeria be ɗi lesɗe yasi wato Afrexim Bank on hakkilanta shanu coggu hakkunde bakkeje ɗen ɗiɗi fu. Ha ɗo ni gomnati yiɗi hutinira be famral hakkunde NNPCL be Dangote ha sembiɗingo daraja naira bana no Adedeji andini. Wallitan ha ustugo haje cede yasi lesdi wato dola ngam jotta kala lewru fu gomnati ɗo majjina dola America miliyon 600 be 16 wakkere nastingo nebbam petur iga yasi lesdi. Jimla man ha hitande bo umman dola America biliyon 7 be miliyon 200. Be famral ɗo haje dola ustan warta dola America miliyon 15 ha lewru. Jimla bo ha hitande ummanan dola America miliyon 600 tan. Ustugo haje dola wallitan ha sembiɗingo sikordu gomnati mobgal lesdi wato foreign reserve. Dalila famral ɗo ha hitande sigordu gomnati mobgal lesdi heɓan ɓesdari dola America biliyon 7 be miliyon 300 be ujune 200. Nonnon bo cede lita nebbam petur latan ɗo de'iti. Ha ragare wallitan ha ustugo cede jahale dalila hoytugo cede nebbam petur. So this is a major innovation in solving Nigeria problem permanently.